fere makko jol balejo krum tumi taki basdo balejo krum sendi may banden do wima ko diluma nyaayinge sama o sendi may banden do wima ko diluma nyaayinge sama o dunya ina jogi jomum satir ma fo lugeno dilani cerno abu bori gartani cerno abu dilani cerno abu bori gartani cerno abu oyrendo men ha susi serembe ha cerna gunde rendo rendo men wonti julo holto geno lamdo kamuji Informação da Lucu. Não, malah. Selamat. Anggap jangan. Doang ko hajam janon wala nakapla hajam. Bida? Hajam janon ko sinu way. Anggap min joggal ma drama. C'est la fin du monde. Min ko hajam janon. Hajam janon merti. Ramar wondo. Wona ko mi ramat. Mi bara de ma Ni ngo fa ka haaluji ma kewdi di mi softanan do. Ando ma sappo so bari. Dan alo way di itta ko wonda ko fo hadda kilot. Mi ay dara wana kam mi ramat. Hay dara na ya mona jinna wona malik. Ko mi ramat wondo ko hajam janon mi atti. Point rek. Bara hade ma arbe mi ko hajam janon. Ka kala mi jabi ma bongo hajam janon. Bido hajmu yano kay mara hala ma yankat. Mais on problème gondema? Problème ma bana anti. Min? Ya certain video non kan tan ma hani ma problème. Min yom certain ma? Ah hani woti. Anga bara ka nyamtu kongo ma wala yijir ko kanda? Non mi nyamta kongo la. Ah ka nyamtu kay? Ko an nyamtu kongo mo. Parce que mi wongo binda ka ma heb. Awada. Ala. Aha. Min haysin ngo kal non. So mi wadani wonko hadi mi wadde. Neddo wona dañi tan wadi. Anini neddo na dañi yidi wadde ronka. Ayan il faut ngartira haqqil mawo. Wona rama tan ko wondo. Ko ñanam no diga. Diga na hala wiya no diga. Mo duga tan. Mo duga. Yumma so dima min hawni. Yumma so dima min hawni. Oh nay kay. Hal hajuma lawgol hajuma kam jaad ala ta. Hojo majji kewan. Mbimi hojo majji kewan be jogi hajuji mbadem haal be dima noddi kam. Yanam noddi kam telephone duk. Oh, min de mi anda ko mbad mi tinani. O wiya noddi. Anda ko mbadda? Mbami. Ah min ka jawide mi wallo jida ko jaden lahar. Ala ka. Ha? Ngami da. Anda ko mbadda? Yumma misiki halane fut halandem ko. Mbimi yumma dal mi hulani yumma mi hulani man. Mbimi yumma sa accani so ni nattani woppuɗo liggeyma aɗa ya jokki hajuma a fami allah no seedi janngo maminori fuut mbimi janngo duɗɗa fuut ɗum ko mollu ɗum koye mollu jeeya an aɗa yiya a wayno ka gorko moɗo kelli faɗa a wiyama saɗa yiya wayno yimɓe gandi to jaaɗa ɗum ko goo gueɗe ɗimmel ngel mi anda min no cohlimi ko allo kono a watta liggey ma joni wiide te an to jahata ga ko jahata koko jahata to ko jahata saha matade walla ƴewde hunde pour manto ko mantoɗɗa ko manto ka gps walla hoɗum ko mantoɗɗa ha comme sagara kam tokoro artu jabbere ma tokoro hokkor ma jom mbeɗo molonma allah aɗa mi ronkan fiidam cikiɗa tan min mbe ronki fiidam mi ronkan fiidam walla ndofodiron ɗo joni ar ala kaw ɗum ar ɗum arrangement kam ko jiɗɗa
won neddo tan an mbiya tan ana warta awa wonde neddo sa an piya ɗi lone ɗi laafaji tan yeeso ma jaajgol rammol may ɗon hannde mi wallitama e bojjiki ga wallahi mi wallitama hen woya jaw ɓesma wañano fara e mankude lefi mbeɗa waɗa galle ma mbeɗa ñammaro maɗo fiyani mbeɗa yerdiyam maɗo fiyani heddi goddi kadi ɗiɗa hannde ma mamonɗo mbeɗa waɗitama ko bojji woyatani kuɗal ɗon kene ngo muuside an bo sikkata ka natta wallahi mi nattaka ka nattaɗo kay non mi nattaka sa wimo noon par ce que min wonko propose ɗakam ha heewi alors ka waɗani an ramat so wima aɗa waɗi probléme aɗa jogui probléme saabu nane ndawam mi wonani gacciɗuma nane ɗen gone jammere ɗe pijoɗe jara ɗe jew dawram artanam to a change yeeso mais sa yitte wonko maayi ko maayi ko jimandu mi haalanma par ce que an ko mbinɗa waɗanam fof haydara hemi yaani kala ko mbinɗa e aduna ma guila soires ɗam ko mbinɗa aɗa waɗanama waɗanan kam donc ɗum ɗo min mi natti supporte ɗum kam dano c'est ça a yiyata dañinami ɗo e amérique a waɗani ɗum donc konngol ma ko afrique ɗum min waylaki ke haalama keddi noon an nde ko cuɗiɗa fof ko ɓuɗɗa ɗo ko mbaɗa ɗon hende mayde fof ɗum ɗo ɗum jabuma ha nani ɗum ko wiyete debbo ko debbo nde kala hoolade an ramata mi meeɗa jooɗade haɓe miijo an ma yaltirami e assalamu aleykum jimi ko ya hokkam jam anani gopparam tout tranquillement andu ko wona tampini kam a lori kam a tampini kam jimi ya hokkam danam o ko rama ala wona rama ko natta ramade nene fottinami guine ɗe dardiram ñene ile kalɗo e giɗum ha la ilaha illallah o ko ramat min de mi najji ndawa guiɗi suba aɗa ɗappo e ko jiroɗa ɗo ka dañi garta kadi tawa jogi suudu ma ne waylirma kono inchallah woni yes dañan guiɗi mayi kaadi ɗum minema mayi kaadi ɗum ma haɗa ko waɗa ɗum waɗi koddiɗo ma ñaayi ngesa ma o duniya ene jogi joomum sattirma fo hollukeno dili dillani ceerno abou ɓori gartani ceerno abou dili dillani ceerno abou wiide ngami ko haalandemo hakkude men joom gallam oɗo jimi yo seyto par ce que min hankkadi yiiɗi hakkude amen vraiment yo gasa laaɓa par ce que min guila min disodiri avant ɗum ɗon ka wonko winomo waɗanam ha heewi ko way noon o waɗani e ha ɗo joni somi yimo hunde tawi kanko ko watta ewa min noon jimi ko libéram par ce que mi tampi wallahi mi tampi mi yiɗi surtout de makko pour de bon ja heeɓi ɗon aɗa anndi ano aɗa woni abbere heññiiji mi wiinomo cehen tan mbiɗa muɗen mi wiinomama neɗɗo saɗa naata ya naatindire mo ngannduɗa ko noon ko kalmi ko a jaɓani ɗum wallahi so wonno woni mi firta ha laaɓa a faami ɗum tagi hannde neɗɗo a wiyata tan koye bande naata mais saɗa naat mo nganndutirɗa pour kam nganndanɗa hoorema kala ko wawi waddema joomumen ma joomu jom nganndanɗa hoorema ma dañto ceenuɗa walla haaloɗo o joni est ce que an aɗa anndi koreji makko to ngoni min mbiɗa anndi koreji makko to ngoni kono min kam ɗum ɗon fof joni waɗani kam aran min ɓuuri wejji kam ko min ko yo serten yam yo oppam yo hokkam dana min ko ɗum ɓuuri mi sohlude mi senni Allah kadi ko ɗum ɓuuri mi sohlude hannde ɗum ɓuuri mi sohlude jam ko affaire koreji makko ga alwa taw mi anndanoɓe non ɗum ɗon fota won ha ko kawtako par ce que an déjà ko an nanuno heen hoorema sa fini tan a wiya yaltirniyam min gonka c'est parce que mi dañani ko jimmi ko min ko jinnomi ko wonko mi dañani ewa neɗɗo noon taw wonto garta wonko jiɗɗata a daña ɗum noon vaut mieux ko goppa jaaƴoya ko jiɗɗa o jogorɗa dañde ko jaaƴoya ɗum mais ko an won noon hoorema non wallahi sehila mi waɗani ɗum Allah ne anndi ɗum somi anndi ɗum kadi ko ni wonno ay sa jooɗinomo jonde nganndanɗa hoorema mo heppani nganndanɗa harma wona ɗum jeera edi yo Allah ɓe sutur waddete mi nimsiti vraiment ko nanno kam hen oɗo jonto ñaari ɗo jon kam mi hotat tan min jarte sona ɗum on tan action on goto jimi so wanni kam wallahi mi welto an a haalni goto sehillam makko min kay ñaguima Allah tan ko yo Allah addu goto e sehillam makko galle amen
lamam haala ɗum fof gila a heɓi ɗo en tout cas min kam mi wonki famdum hade min kam ko jiɗanmi hooram ɗum tan jiɗanmami sa yi kadi min mi wawa defaade haade gandanɗa hoorema e hakkunde ma e joom galle ma par ce que ko bakka ɗo kam tumi takki basɗo ɓalejo kurum sendima e bande en dow wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o sendima e bande en dow wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o duniya ene jogi joomum sattirma fo hollukeno dili dillani ceerno abou ɓori gartani ceerno abou dili dillani ceerno abou ɓori gartani ceerno abou ay mi nuddumam ɗo ko caɗele musɗe gondi hay somi haalnanima sa yi yesam gonɗo andi mboɗo mi yesam gonɗo mofti caɗele aliou noddirimami ɗo ko sonani sibabu no ramata yama ramata goto coddiɗo heccanki mi kiwɗo koye dugo muusa min gayno dugo tan pon mi téléphone mo nodduma kollidɗa kam nden aɗa woɗɗi sinno sagam nena garanen hen kono ko hande yonta aliou min mi natti famde ramata mi irta ɗum ñaama mi irta ɗum nana ɗeto dumude jawtude min mbaddanno ko seeɗa seeɗa ɓe sikka tan mata ko probléme famille mabɓe walla probléme goɗɗo on mo jogui kanko taw mi anda mo suudi kam nde kanko ko mofte ɓernde makko ɓuurimo doole ni kanko nane noddumama téléphone de komi dawnoɗo guiɗo subaka eɓe goni bureau to en komin déposinoɓe kayitaji mara bureau kesɗi eyyi hande nan won ya hitande nde min gardi min jettinde kayitaji fof dokkirama joomumen guila ñande minen min nde wona ko dow mboɗo wonde ɗen mette jettiɓe ɗo hen mi tawanimo ɗo hen o ari ɗo kubbudemi téléphone tan e naddemo kaldumi ko tan wiyam duko sokku o fowi hen ko yomi hokkum dande makko basi ko caakinoto ndeko yo kanko koye gonga makko woni min mboɗo sikki ramata kanko yataw ala ko natte makko omo selli mi anda omo selli mi anda kanko kadi tawi noddirimami ko ɗo hen ko mbaɗa haalanma ko ni min mbaddi nani somo selli walla sella walla sella walla mi anda kono kam yeeso mo ngo ne wayli o wondani ñabbuji rewɓe ɗi emi anda yi hasino ko ɗum joom galle ma forani sowdu ɗum e kañum ala no wayta ala fof no ardata ala mbiya ala fof no wayta o haalnani men haydara wala ko haalna haydara o wi tan ko yomi rokkumo dande makko o fawi hen tan ɗan ka sehlam yiiɗa suuɗandema haydara nani o wi e guila min ƴamodira mi haalnimo ko heewi mi wino mami mi soodamo galle mami ɗanninmo mami waɗmo ni mami waɗmo ni mami ɗum ɗo fof ala hen fof ko yi mbi ɗum tan addama ñagat dande ma o wi ko ɗum mbima lamara wona ɗum ɗon hamid ko jonka Allah ñawo ona wi noon taw mo selli kay ala ko jonka Allah ñawo aɗa siftora jammo premier no kalanɗa ham jonde mbinema ɗiɗo e bedde maqam Ibrahima ɗa e goto tawa sono Allah jiminima ɗo kalanɗa ham haala makko mbiɗa aɗa yeeru sababu dewgal kalɗa mbiyami Hamidou reno kala kaɗa haala yataw jam gaɗo e haaltude ɗum mbiya kala kaɗa wadde jomum hannde yataw jam gaɗo e jamtoyade ɗum ɗum woni ko hannde ko ɗum noon kam so ardema firin a yara jam sinon so wiyoma to waɗa towore on jatta kadi ka gorko wona debbo wona gotum sahno no mbiɗa no yaltiri ni assalamu aleykum salam aleykum Rama baɗa seli waɗa tan galle ɓe barka ɗino sukaɓe jam nanɗo jinnaɓe alhamdulillah oɗon celli kam mo machallah alhamdulillah bisimilla machallah jeeɗaliw Allah adduma mi yinno ni jiidiren kalden ko faare
batte Hamidou par ce que Allah waddi amin jiiɗa ɗum wonko haalano kam ko heewi haydara hen mi yiyani eyyi joni noon min jim tan to gomi ɗo kam jim tan ko hokkam dande minenma komin cirto ala tan ɗum tan wonko cohli ça va aɗa selli mbaɗɗa e tampere jinnaɓe mbaɗa est ce que aɗa jangga aɗa jangga to jaretɗa wa sebbi isma rabbike mbimi isma rabbike janggu a janggat jangde kañum woni gonga on non woni yakare janggo a faami wannam duwaw mi ƴeew wannam duwaw walla men yo Allah yo Allah addi kaysa heew surtout ça yo ɗon o duwaw ne welimi duwaw kaysa heewo min ne weli kam anani tinno janggo anani ndeysan salmini ceerno ma bara ba bay ndeysan kaɓe ndeysan Allah newnu min fof waɗde social e ɓe sukaɓe almuɓe poti wallede Allah no seedi ndeysan hay sosir ala sukaɓe leggal fof mi ƴewtoɓe ɓawɗo fof yo wallu almuɓe eɓe tampuɓe ndeysan ƴe tan no wiiri kam yo Allah adda kalta hew mimi so ali tawsereɗa boy boni fere makko jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum Rahmat min nani haala Hamidou ko minen piji minen mawɗiji o haalni kam haala ka min nani ko kalɗon ko probléme famille noon réglé koye nder famille mbeɗa ñaaguima ko mbawɗen waddude fof hokkam dandam kam ɗaccu ɗum eyyi de wona fara konngol ma kono ko wona gom ko wona gom fof gom ɓuri haɗare mbi par ce que min kontum ko wino kam komi contane jogori aroyto min koko wino kam ko ɗum on wonko yimɓe jidde aɗa jaɓi Allah walla jaɓani Allah min mbeɗa jaɓi Allah ma jaɓi Allah aɗa jaɓi Allah min jaɓi Allah ha yeeso Allah kam so jaɓo aɗa jaɓi Allah noon ko ha tan waɗande min ko dano cuɓɗo ko ɗum noon woni ko mbiyami ya ɗaccu ɗum winde ko ɗum woni jaggumaji on so aɗa jaɓi Allah tan joɗɗa mbiyam ko ya muñanam seeɗa muña seeɗa ɗum ɗo fof ma gasa ha laaɓa natti waɗa muñi par ce que muñi ko hande heewi eyyi mbiyam tan ko ya muñi seeɗa ɗum ɗo fof ma gasa ha laaɓa min hay goto mi jinganta woni an Ramata woni Hamidou o ala hen fof mi jingana onon fof ndendi poto yam a faami ñaaguimam tan ko ya kono sa heewi ɗo aɗa wulla ay ɓe jahara e beddaji aɗa haaldiyaɓe ɓe mofu holko wondi nan nattini nder muɗum haalta mais so tawino an aɗa wulla e bedda aɗa jodde sikilla ma ɓen gartanke ƴettema ko commission ngaji information e nawto banggue goɗɗo indema saroto har mi jitta mo fof nan jogui ko ɓuri ɗumen deeƴi ne woodi wallahi ne woodi kono min hankadi natti waɗa sport tout le temps ñaaguima noon sabi lillahi wa rasul ko ya muñanam seeɗa tan kam Hamidou omo andi komin jewtidi omo andi komin kaldi kadi mi haalima ko nayi faami komi ñaagui ɗum ya muñanam seeɗa min e ma min jewtid e ko woni hakkude men ko e ko Allah rendini en ko ya muñanam seeɗa dede Aliou taw ko guurɗo ñolata ko mbiwami ko ɗum wonko woodi ko ɗum cohlumi ɗum woni wonko libéré ɓerdam ɗe ko woni hen ko fof yalta ala min koye hokkam dandam mi nani haala ma ko wallahi mi nani haala ma a jarama nani haala ma tigui nani haala ma ko mbimam ko a yiri ɗum yidere ma o sellay min komi joom galle makko mi haaldima hami tampi o nanani anan aussi ko noon o nanananimi enen fof rendin men o nananani meɗen mbimi ardama ha ɗo Hamidou yaaru jam ɓe mbima ɓakke ma hayre guillen hecciɗi wona ha yooro mbiyaɗa ma haala meɗen hanki wayam kono hande ni mi yunama saɗa rondo hunde yataɗo wawi rotiyade sa andi a wawa guil départ jaɗa tirɗa kala mbiyam ala ɗum woni ko hande ho ɗum no yaara jam balleɗa min kadi waɗen ko mbawmi ko kono so aɗa hoynodade aɗa jando
ganda ko an toon walla ko enen toon donc en jara jam jam min mi waɗa hen ko mbawmi ko wasata Allah kadi inchallah so yanti hen keɓen garto on joni ɗo ko pinnuɗo nani haala ma ɗum fof mi ɗacci e juuɗe ma wadde inchallah jarama inchallah koddiɗoma ñayingue sama o duniya ina jogui joomum sattirma fo hollukeno dili dillani ceerno abou ɓori gartani ceerno abou dili dillani ceerno abou ɓori gartani ceerno abou ceerno jim jogui ceerno jogi waɗat ɗon nde ma explique na kam temi joyi ɗi avant hottoto yarani sum on kalamma mimami temi joyi ma saɗa yiɗi yiɗi ceerno cattani temi joyi ka ngar walla ka fuɗɗi ɓinguel wallahi ne mbami yidde wogade ni hakkude mi allah sa addani temi joyi gogoroyma ɗumma memam aɗa selli an ɗum ko liggeyam darnimi ɗo ayi he machallah wona toon kay aɗa ko haalata ma moon haala yaw ka juut ni ala tama temi joyi tan walla wogade jagguɗo wogade alanama ayi namɗa ceerno ɗum ko liggeyam mbaɗemi e jarama aɗa ɓurni ɗo ensemble maɗa waɗen no haako ni jam fonno accide gogoma ni jara min kam hankadi dépense fi kam mankude versema wima koddiɗoma ñayingue sama o duniya ina jogui joomum sattirma fo hollukeno dili dillani ceerno abou ɓori gartani ceerno abou dili dillani ceerno abou ɓori gartani ceerno min jaɗi kam ɗo ko pour ƴewna kam hakkude men e joom gallam oɗo par ce que min komi jiɗɗo sertude e makko ko yo seeram tan ko ɗomnomi e makko ko jinnomi e makko komi heɓani ɗum en fait e makko eyyi avant waɗa sami ɗum komi kalduno heewa bonnami e nder hen o finini kam kadi eyyi foof e wanno mi meeɗin kadi haaldude hay mbiɗa yiiɗi voyage wimo nawam amérique toon jinnomi yaade yo nder hen kadi o camfitimi ne wayno dal ko haalanno foof fenade min noon jimmi tan ko mbawɗa wadde foof so sammu dow e less wonnam ɗum tan pour yo serte e meɗen kadi natti yidde wondude e makko ɗum tan ko ceeral hakkude men mi haalama somi faami haalama onon mbiyata gération kilno géronoma nde so arin tan hakkude ma an tan e Allah so arin tan o wima kanko to woni ɗo haydara ala omo yiɗi resdemo faami est ce que aɗa natanno hen ala eyyo joni somi faami ko jawdi takma nadde mo ko dañal ngal tan ɗum takma nadde saabu haali ɗo haala amérique voyage firti kanko onon joni rewɓe ko ɓuuri heewde ko ma punte ne ndese sono kalnam gon on ndesatake par ce que kanko holliri kam jogui on wawi wadde o holliri kam komi jogui on wawi waɗande kam ewa min natirima e makko ɗum ɗon joni noon mi natti yidde kadi o waɗani ɗum ni enfin te joni jiɗɗa tan yo seeɗa eyyi yo oppam tan yo te an wadde firti ka yiɗama a wawa muñandemo ha Allah waɗa changement an joni jiɗɗa ko yo seeɗa eyyi jimmi yo oppam ceerno haalma yi ɗon tan jimmi yo oppam o yo serteyam tan yo yerte gurdam ala caɗele joni pooɗa e dow furnan ɗo eyyi ɗum ɗo uñaji nogas mbaɗirami ɗum ala ustu ala ɓeydu kay mbi pooɗa e dow on foof mbeɗa jaaɓi eyyi ala caɗele saɗa jaaɓi joni joni ko mbaɗa mamɗo joni jaada hen somi tuumande timmi ceerno sakkanam less ɗon ko no wiyete kan gorko mbiɗa Hamidou jiɗɗa ko sertude makko walla eyyi sere weññene walla sere weñce ala ceerno eyyi ayi oɗo tatoɓeɓe sa yi mbiya yo mbeɗa ma ɗum tarkul nadorde ma kaɓɓata ɗum sa haɓi ɗum e nadorde ma kanko wona a woto wimo an woto wimo dande woto wimo serte hen woto wi o comme dadam kanko mo ancuma kanko ancatama o yalal mo yo kanko ancatama o yalal mo haɓɓude naddorde ma kanko ancatama o yalal makko woto wimo hokkamo dande
te so waɗi ha waɗi ha ɓiɗi men naddata ma balɗiɗi baltati jooɗe seno makko ma yi kanko dogma eyi so Allah jaɓi kuɗngel am ɗeggo worɓe tan non pijirɗu men kala en mbiɗe mon ala haydara on jaɓata resdirde men ono jonko dañal tan en jejjiti ko Allah rokkat en ɗum kam ɗi kawƴi kam mami ñaamen kalis mum te min mukkam fof wallahi wawa mbaɗɗuɓe ngala puccu ngala bamɗi heedi an tan de min foti no gonton ceerno no ɓetira naata seeɗa o kam mbeɗa andi Hawwa yiyata ɗum kam yaltumi ya wuuro seeɗa e woni ko mbaɗmi ɗon seeɗa ay ɓalejo kurum sendima e bande en dow wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o sendima e bande en dow wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o duniya ene jogi joomum sattirma fo hollukeno